To ne noddirtemi Ibrahim Sadiq Ahmed amin woni ardiɗo fulɓe ɓe mi yetti Allah Cattle Breeders Association ɓe tawa to ardiɗo fulɓe duroɓe ɓe jihar Bauchi. Mi anni bandiraɓe min fulɓe on andi lallera magana nyawji nattuɗi nyawji no ɗe garti duniyaru gaba go ɗe garti Africa ɗe garti Nigeria har joni ma en keɓiti te Bauchi. To on jangu cewa jamu guɗo ni ɗum sido jangingu cewa jamu bala'i waddi sannan yimɓe ya kamata daro ɗon taɓɓo ɗon jamuji no gardi on andi cewa nder ɗete ɗum mbi ɗum tokka ɗum taɓɓo jamuji ɗon te ɗum nanga ko ɗum hawta yimɓe na ɗon te ɗum nanga hawrugo ko ɗon te inde ko ɗon te lumo ko te gureji moɗon jehon kawton pellel go sannan dole ne on andi cewa neɗɗo nanga ingo lota hajeji mun en lota juuɗe mun en bisa lokaci e zuwa lokaci lota juuɗe ma sannan taɓɓoɗa ɗetel kap ɗen ɓe ɗum mbi mawɓe ɓe anduɓe magana jamu mbi ɗon te ɗum tokkaɗe gam taɓɓo nattugo ciwo ngo jamu ngo teno natta jama'are gabo on andi cewa to ciwo jamu ɗo ngo natta an a taɓɓaki hoorema to ta jangingo a yaranaygo goɗɗo ta yaranigo goɗɗo a jangingo a sendanigo jama'are sabiɗa noon mi nodda bandiraɓe men fulɓe lalle tabbitine on taɓɓakenake hoore mon on taɓɓanake bandiraɓe mon on taɓɓanake sukaɓe mon on taɓɓanake dañoɓe men tega ciyawo jamu jahoru nder duniyaru joni mi yetti Allah taɓɓano en guɗo ciya jamu Allah senda en e mago.